hakkillaji ɓiɓɓe Amérique naaɓe ina mbawi deejde coggu piyaare ummotonde Mexique ɓeydetaki mbiyan e o saaha joni. Donald Trump a suspendu pour un mois. Donald Trump yowi ɗo e lewru eɓɓore makko yamirde Canada e Mexique yobde taxuji 25 e nder temedere kala soɓe nanna jeyguji mabɓe e nder dawlaɗe dentuɗe Amérique. Ngol yowugol ko nafoore ɗe leyɗe ɗiɗi ko noon kadi ko nafoore wonande dawlaɗe dentuɗe Amérique. Ɗe leyɗe tati ina ciifi sarɗiji newnoji jeyguji hakkude majji. Mexique e Canada ina jowiti no feewi e dawlaɗe dentuɗe Amérique fodde 80 e nder temedere kala jeyguji mabɓe jaltoji jahata koto dawlaɗe dentuɗe Amérique. Saabi Donald Trump hayti tengtinde yamirore nde o haalata guiley lebbi ko omo andi ɗum tampinata Amérique naaɓe ɓe yamirore yo Canada e Mexique mbattu yobde taxuji jeyguji mabɓe natoji e nder dawlaɗe dentuɗe Amérique ina wawi ɓeydude coggu ngu kadi usto golle ɗe. Kadi ina moƴƴi gandinen wanti ɗum wona ko famɗi Mexique e Canada daɗɗi no kañumen ne peeje gam habde e gueɗe pewnaɗe to dawlaɗe dentuɗe Amérique. Donald Trump kadi joguimo kulhuli eko fati e goƴa boursuji luumoji windere nde. Ñande tati lewru ndu gonɗen Wall Street joguinomo caɗele kalisi sabu wiltinoɓe kalisi ɓe koko kulno ko ɗum saabi joɓɗele taxuji jeyguji Mexique e Canada jowama sabu so tawi ha hande hay leydi gotiri folani hay goto wasani. Personne n'est vraiment perdant.